fulɓe jam Allah wiyete men ɓiɓɓe fulɓe jam Allah hire men nde wonno ko windere nde feccori bismillahi allahumma salli ala sayyidina muhammadu caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde wonno neɗɗo kala ko dañi yo yettu Allah juula e nelma ko yetto jinnaɓe woni nene e baaba ɗo kadi yewtude Pulaagu no gonɗen wadde ni gila hanki kadi ta hande arani e nayi godduɗo kadi ne yewta Pulaagu ko Bammbaaɗo moon ba Alsan Njobbo ɗo e Paris 19 FM hande kadi en tawi nokku gorko pullo mo bonnani Pulaagu ba Aamadu Maamuudu Pulaagu jiiɗa ko way kono kosam ɓiroɗam ni kala ko jiiɗani ɓawɗo sobjiyaga hen so moƴƴi wiya hay pullo noon so suusi wiya hay pullo so rimɗi wiya hay Pulaagu jiiɗa ko way kono kosam ɓiroɗam ni ayi ha waɗa ala ko balɗe wooli aduna ko way kono sinoma ni kala ko waɗani haaltaki walla kolla yinde kala ko wona gonga le 1er janvier le 20 l'année 2019 eɗen juɗɗo e Paris France eɗen jewta Pulaagu ha no haalirta ni albarka bismillaji jawɗi albarka dokke jawɗi gorko pullo o bonnani Pulaagu kadi kalaɗi pullo yaade ɓirɗugal hakkude cippowo e gaynako ɓirowo e daajowo mon heɗo goɗɗo lefol en betini ɗum hara sire jonde joɗani dumota ko kiyaɗi kadi basa moƴƴani koni wona Allah kono so ɗi nangi sagata ɗi kaɗa waɗi ɗum weli fittare mum ɗi nanga jummaji gadduma jeere daroɗa ŋañoɗa rangaldema furɗo ɗi nanga jumma noon ha damal galle bama mbima sa ala ko joguiɗa yafam ɗum jiɗɗa ba Amadou Maamuudu alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗi koɗa gorko pullo wiyani ko fotante men dani ɓe Bammbaaɗo mo so dimo wujjite o wi ala ko fotante men ndiyano Bammbaaɗo fodde fonnode haalede mum nde haaletake pullo mo haalata ko waɗata rokkata ko nafata miijiɗo ko boni ko boni ko bona ko ma bone dow laamu Allah ko bonɗo andande wonno jawdi aduna ko waɗi boni kono wona sa aya boni ko lekki gacce kono wona sa fara mayde jubbuɗo oppal jubbunaɗo oppal ko ñaguete koko gasata ñaguete ɗo mayat ñagoto ɗo mayat ko bonɗo andande kala ko jiiɗa e aduna ko way kono sinoma kala ko waɗani haaltetake walla kolla yidde kala ko wonna gonga min matani ɗi ɓeyde ala min janta koko timo gollol tan ɗum haala sa manti makko ma tan bonɗo daroya e num ala ko jikku mum tan kalɗa ɗum noon en calmini dendagal Pulaagu no mbiɗen ni debbo e gorko cippowo e gaynako ɓirowo e daajowo kala mon hettogol ɗo lefol welto e bisni ɗum ara cité jolde nde kala kadi jiiɗi woodi ko ñayi ɗumen e ñaay ɗum yaafo nde wonno neɗɗo wawa wadde ko yimɓe fof kadi wawa wadde ko metti fof se ɗum woni Bammbaaɗo moon ba Alsan Njobbo no dirteɓe seebonoto Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim nde wonno kala ko neɗɗo dañi yo yettu Allah juula e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti Allah en juula e nelaɗo en jetti jinnaɓe woni nene e baaba en jooɗima jonde yidde jonde asli jonde aadi jonde Pulaagu e Bammbaagu hol jooɗiɓe jonde hol nokku jonde nde jooɗa jooɗana jonde ɗe ko beele heeɓe garñe wase ñaage ñaaƴe gorko pullo mo bonnani Pulaagu pullo ɓe adiɓe ɓurani saktiɓe ñembi keɓani dabɓo mo raɓɓiɗani hakkille mo dande wutti mum nanguetake ba Aamadu Maamuudu ɗo gorko pullo hanni jooɗoɗen ene jooɗini yewtuma ko min Bammbaaɗo ma ba Alsan Njobbo enen jooɗi ɗo e nokku leydi men ni wiye Paris la France Paris 19 FM
mais si largon coranton kari o enen joli le premier mois janvier le 20 2019 hawri dimanche enen nangi le 17 mois 88 jaru fedde pasel enen jewta gorko pullo mo jaɓani yewede sahalla goto ba Aamadu Maamuudu banda ma nani ani ma e sehla ma e bande en pullo yara ɓirdugal hakkude debbo pullo e gorko pullo cippowo e gaynako ɓirowo daƴo mon hetto bando welto weyto en besni ɗum ara sire jonde joɗɗa en mbaɗi départ bande o noon ɗi kine kecciɗi gallaɗi joɗɗi coroɗa ɓira ko nagge cotoɗa jeeya ko nagge so pullo rokkiri nagge rokkiri ɓiɓɓa mum gare mi woni noon addata min jeehe kadi mi wonani nawata min so dimo woni min daro min kala nde wonno min manata riɓe ɓe ala min jannata min kalano ko jikkuri sa wi dimo waɗi jikku mum no jikki ɓande andu jikku o moƴƴani ba Amadou Maamoudou sa yama waɗi jikku ma wallahi mettita gati jikku o bonani gati an a wiyani ala ko fotata min dani ba Alsan Njobbo en Allah andi ko yimo so dimo wucci tawi ala fotata min o Bammbaaɗo fodde fonnode haale nde haaltama ko manalla gorko pullo mo rokkata ko nafata haalata ko waɗata tanata fentata andi biɗo no wawi o bonani biɗo wawa bona ɓuuri bonde widde no wawi ko wawa ba Amadou Maamoudou banda ma neni pullo ba ha joni ɗen kalde e gorko pullo jewteteɗo ba Amadou Maamoudou ba Alsan Njobbo mi salminimo e dow inde ba Samba Yero e ba Mamadou Yero yejitaka ba Yero Samba Alhaji Amande sa nani beltoɗa e dow inde Diallo Ifra Seydou e ba Seydou Amadou Capaɗo pullo ba e ba Amadou Ousmane ba Amadou Moussa e ba Adam Moussa e ba Abou Moussa e ba Mamoudou Samba yejitaka e ba Oumar Yero Bojey Ja Mamadou Amadou Ja Ifra Abou e ba Oumar Maamoudou ɓe wontirdinaɓe ara sire jonde joɗani ɗo e leydi France Paris 19 e dow indili Abou Samba e so Ablaye Samba so Ja Hamidou Abou li Ablaye Samba e ba Muge a Maamoudou sa nani beltoɗa ba Yaya Maamoudou ba Yero Maamoudou teddiniraɓe ara sire jonde joɗani nde ɗo e leydi France ba Amadou Maamoudou banda ma nani ani ma e sehla ma bande andi yidde wonde fodde wonde e haalde wonde wallahi wonde ɓuuri gari mi woni addata jeehe mi wonani nawata so timo woni min daro min kala andi pene belani mo fenani noon gonga welani penowo jote marani ma sa fondi fotani wallahi ko tika
kala ko juuti ba Amadou Maamuudu ma e garte 96 canarajo mo sadaka so Siilo gorko pullo ma yaadani gati nyama kalaje nyaado ha joni de kalda gorko pullo jawteteɗo ba Amadou Maamuudu o wi o jogiri feler makko sen garte dogata ene haani fulɓe faaɓe yettinirede joga ɗo indi so idi Samba ba Mamadou Oumar Ibrahima Seydou Dia Jaliou Demba wallahi ɓeɗo hijiraɓe kala sa wona jiteɓe Ja Amadou Yero Jali Ousmane Demba Gaji o ina maɓe jetto maɓe ñama kayitol 10 € to wiyata Seydi Ba Mamadou Amadou banda ma nani ani e ma e sehlama e bande ɗi pullo mon hetto bande o weto welde ɗum jonde joɗade nde wonno so moƴƴi wiya hay pullo so yoni wiya hay pullo so suusi hay pulaagu jiiɗa ko way kono ko saɗiram ni kala ko jiiɗani mbawno sum jeeyaka en pene belani mo fenani noon gonga welani penowo joote marani ndimangu sa fundi fota wallahi ɓuuri ko tikkat saɗa holla dimko ɗum ko andi sa hollama Bammbaaɗo noon hollama ka ma janigui Seydi Ba so yiddirama dogata noon Allah waɗi hani gata dogani a hulani a fenani a fentani a rokkani ko nafani a haalata ka waɗata a wona dimo ɗemgal a wona dimo fumura a wona dimo miijo gañare a wona dimo foto ani dimo fota darmata ala koye waɗan dima fumura ala ko ɗum sonata moftukaki ma dimo ɗemgal noon ha Amadou Maamuudu Allah suurima e ɗiɗo kiɗe fof nodde beele heɓe garñe wase ñaage ñaaye jawo je jawɓe mbaɗi e mbatto jawo Harouna Aboubou albarka ɗo e koranton karigo ɗo 5e métage ɗo e gorko pullo koddigal an wona koddigal ɓurɗude domrude kawrata koye cinɗi pundi ceerta koye pundi manalla ni kala ko wona yidde ɓuuri noon saɗa yiɗi dimo acco ha yimma ko ɗin heewi tawi nafdema sa yiɗi dimo yama wallahi ko tampirta mon tan a yetti beele heɓe garñe wase ñaage ñaaje ba Jawara Dembel Mamadil Makka sen albarka e potte agnere ndeysan albarka kili kecciɗi gallaɗi joɗi coroɗa ko ɓiira 250 € no weeɓe haala yoɓani gole ɗon tawmi Diallo Salif Oumar ndeysan albarka kini kecciɗi gallaɗi joɗi coroɗa ɓiɗa ko nagge coɗɗaji albarka e ST ɗon tawmi Dia Alassane Amadou nodditeɗo boye kilera walla mbiya Dia Alassane Amadou noddite Alassane Kawnoto albarka kine kecciɗi gallaɗi joɗi coroɗa ko nagge coroɗa ɓiɗa ko nagge ɓirɗo wurna ɓi janano ko kine kecciɗi gallaɗi joɗi wiya noon ko nayyi ba Amadou Maamuudu ɓe fof so mbaddama baalaji banggue ma fayitake hayre nde wonno aɗa miiji ko boni ko bona ko ma bone ɗo laamu walla bonɗanda nde wonno jawdi aduna ko mali booni kono wona saya booni ko likki gacci kono wona safara mayde ay jumro pal joppuna aɗa bonna aduna bonan ñaaguite ɓe ñaaguiten addu bonan ñaagoto ɓe ñaagon tan garte ara lanti dogata pullo ba wi e dow inde Pulaagu Aaten Hebbiya fo ha joni ko gorko pullo jawteɗo kalten ba Amadou Maamuudu wi kala e sawo mi weltira beela am hollira beela mo makko jaata e dow inde ba Moussa Abou ba Saydou Mamadou yejitaka Birso ba Saydou Maamuudu ko baɗɗiɗo yanata noon kono kadi ko kaalo fuƴƴoto e dow inde Yaya Ba
Mamadi Yaya. So Musa Abdullahi nan Bali malal yejita wi kala ɓiɗɗo pullo to woni ɓi yara ɓirdugal mono nana banɗo o welto o weyto indi mum haala fonde wonno limtuɗo jumaɗo ɓeltinirama arasire banɗon ba Aamadu Maamuudu tawete toon salka bale ba kañido Yaya Abdoul Bokar yejitaka jettono maɓɓe ñaama 10 €. Pulo ba ɗum nodi beele heɓe garñe wase ñaage gorko toroɗomo torlani torkani wujani bami tori yeñoro mango turi Demba Abdi albarka dokkal 150 € ummade galeni arduɗo e Paris 19 nokku wiye courant ton kadi yo Alsan Njobbo ñaami bakkat Allah hen Seydi Touré ɗon taw mi yeroɓe adi ɓe ɓuurani sakidi ɓe ñimbi keɓani wiide buso kange toroɓe gelel duuda albarka 100 € neɓe haala heɓani golle ay min manata rimɓe ɓe wallahi min jantano ay koko dimagol tan woni komin kalata nde wonno sa haayi ko dimo waɗani wayna yinde mum ba Aamadu Maamuudu kala ko maaye radde noon ko dawgal rondi ɗum ɗo fof ko ma jaɓi yewtere no ɓiɓɓe bama e kadi ciftora yewtere ma nani an yiɗɗima e sehlama e bande en wonno so ñalade haalama joom ñalade o miijo ñalade o ala ñalade dogana jinnaɓe ba Aamadu Maamuudu a wasani ñalade kala ko so ena yettimu noon o salmima waynimama baten muyal ko alhamdulillah mi yetti Allah ha bada ala ko balɗe woodi albarka Pulaagu albarka ɓingu moƴƴaagu wonno Pulaagu jiiɗa ko wayi kono bere fetti bamma mini kala muccugol hen keddam aradde so moƴƴi wiya hay pullo noon so suusi wiya hay pullo so wojji wiya hay pullo kala ko jiiɗa e Pulaagu no way kono kosam ɓiranima ko jiiɗani ɓol fof sul jeeyaki hen mi fe kam ɓoose kam noon ne wawi wonde mbawa ko walla wona laamu kono mani kam ko golle mana dimo dimo ala ko waɗi ala komin kalna walla somin kaali wasa hoolade banda ma nani banda wona banda jarama ñoŋet ko banda face à face an ba Alsan Njobbo ɗon jooɗi oɗon jawta Pulaagu ko e Paris 19 26 litre largon a courant ton kadi o gorko toroɗoma torlani haɗani ɗawani bonnani jikki Allah bonnani jikki ñama kalaji e ñagotoɓe ɓuri Ousmane goppunodir Ousmane jeynani oto albarka 5e étage ɗo albarka ɗo e leydi France albarka mandaji Paris Bakel ɗi gorko toroɗo bonnani
bonnani boruji bonnaɗo e leydi France golle dimo golli haale andi ko heewi ko so soyni min amin gara sinno ko ñalama wonno wawa ñalla fawgude walla soko jamma wonno wala fawgude so weeti wiya neno hokkam leccanam ɓeɗe ñaama ɓe ganda so ɓe jasɓe min ɓuri ɓe jaasa onon andirta feere mum boni fof kono jaasi Bammbaaɗo mum ba Aamadu Maamuudu an a jasani Bammbaaɓe a wasani Bammbaaɓe aɗa miiji jawdi aɗum ɗi koni gurden kono ni mayetaki ko mali booli kono wona saya booli ko lekki gacce kono wona safara ma ɗi jubbuɗo o pot jubbunaɗo o pot ñagueteɗo mayet ñagotoɗo mayet ko bonɗo anda ala ko ari hedda tan taw ko laamu Allah subhanahu wa ta'ala ba Aamadu Maamuudu ko ɗo woni hammadi gaynako Maamuudu hande mbiɗa jogii pirsini belemma no feewi e so pirsima mbiɗa yewta mi anda kalmi gata wona dimo fomuɗo a wona dimo miijo gañaari wono dimo miijo gañaari ƴewata miijade ha fodde fonno wadde nde rewo miiro e miijo heɓen dimo photo anda ɗum darmata alata ko ay waɗandima Allah sudima ɗum dimo yorimɗo jimo jeeya ɗemgal Ram hammadi gaynako noon Allah waɗi ko haali gati kala ko jaru o noddi kon tawete maɗo ɗo a bonnani ɗo e leydi France a bonnani to e Aaten wuuro bammaɗo banda ma nani an ima e sehilama ɗi pullo mon yara ɓirugal hakkude gorko pullo cippowo e gaynako ɓirowo e daaƴowo kala mon hetto banɗo o welto e mbisiri ɗum jonde joɗade nodda billal birama jinreɓe ngo wasaka ngaari Diallo Penda Amadou Joli albarka e nanta debbo pullo tawa ɗon tawmi billal birama jinreɓe ngo wasaka ngaari Diallo Kumba Amadou Joli albarka ɗi kine kecciɗi gallaɗi jorɗi ɓeɗo ɓe fuɗi bonnani to e nanta bonnani e leydi Mauritanie jaati joni eɗen kalda e gorko pullo jewteteɗo o ba Aamadu Maamuudu o e dow inde Diallo Hammadou Oussel Diallo Hammadou Oussel Babel Aliyaya yejitaka Jamumede lejitaka so idi dem Moussa Ja Abdoul Saydou Belal e dow inde Moussa Siilo ko gorko baylo jontaɗo e dow inde Job Demba Samba Siga
commune e dow inde Ba Samba commune ɓe ñaama kaytol